Weltare TV arde hollude hande fulbe holno mbawirton nande e odo chaîne eyi bandirabe son nati e téléphonage mon walla e ordinateur mon to jungo ma nyaama ma yitu winda don s'abonné odon bawi bojjude don jungo mon ngam bawon wadde abonné e chaîne he tagal son badi s'abonné mon jidon en wadi hulde wietede cloche de notification on bojjat hen ma addan modon ko winda don en wiya tout woni fof son bojji don kala ko seno wawi nanude odon bawi yide bok jeyon e programme kimo sono faari ada mi takko babrugo itti gelal ngal tottimo atimi nyalawmo atinino yaari ada andi ko woni ko andi ko yaade ko jaadi du sukki be jaadi du serri mbaddi saha ndendi saha tay saha mo sofay Allah wadi kambe babirabe e mbay woni seydabo no bidi de ngaron bonnon kono Allah wadi babirabe ngol seydade njiyondiri don teddondiri don dum no so tawi do fimo suuduma a norimo sogna faade an andi bisimilla do tawno ho e nder fittanu ma holno bismorda welma andu sogna weltima mo do ka moƴƴo ka tedduɗo sogno yimi ka moƴƴo ka tedduɗo ka jiɗɗo ɗum ka mawnindo ɗum ka pasnido ɗum kala ko kewema ene kewa e muɗum kala ko kewema ene tino kala ko kewe mum tina kala ko nanda ngara arani nde ni gori temmoya juuji golle ɗe
waaw ɗum noon bisimilla ma eko waɗa ko bisimilla ma eko gonɗa e dow mum ko so tawi wonko manki noon paama ko min dariɗo ko moƴƴani wo innal baɗa noon o maalo rasul wodani rela tan ko yettinde sohna wodi tan ko neldemi e moɗon mi yetti noon onon noon paamata no jinmi yirinde moɗum jeeron hen ɗum noon bisimilla maɗa debbo pullome kelu pullame kelu kalaji pullame ndirgu jamma faɗɗo to waɗɗo tayloro maylo felle jigaji ɗe ndomo ɓe miso moƴƴi wiyete ko pullo so suusi wiyete ko pullo waɗi on kotan ɓurɗam ni jaraji ko neɗɗo no jarake namdoma so neɗɗo forema namdono ko inde ma namdoto ko yettode ma kono mbeɗa ka pullo ala anda pullo fof noon forema kadi no ummiɗa ɗo ɗum ko darima frontiére ndimago hay jaati taccuɗi kala tawno waɗi ñalani kadi aɗa bonnata ɗum ɗum no bisimilla maɗa debbo bisimilla maɗa bandam bisimilla maɗa sehlam sehil sohna faade aɗam sehila jiɗɗo sohna faade aɗam ande ko min fof woni fof mbaɗa yimon jogal kala sehil sohna sehila so wonamo tawi won sehila kono tali ko manque fof noon pam cubbol no dari ɗon cubbol tan noon cubbol tan no woni ɗo ene ƴoƴe hen ene hangue hen ene ƴoƴe hen saaha ene hangue hen kala ko manque hen pam hakkude cubbol adde hen fayidagal adde hen yidde muɗum nde min mbima min beltanima an e wondima e yaadima ɗen jolo ko Allah kadi jogui jobdi yo Allah yoɓi ko mon ko kadi yo Allah jurɗum ha jurɗum yon mbawi ɓooy yiyodirde yo ɓooy kewni oɗon notodira nde taw noon ko jiiɗa fof koye saaha muɗum ko jiiɗa fof koye saaha muɗum on saha awa bone juuɗe moɗon kadi mbaɗen on jaɓata ɗum a bada jaɓata ɗum min beltanima Allah min beltanimama kala kadi gonɓe ɗo kadi notriɓe sababu on kadi ndendi kadi beltima e garangal ma ngal e garangue ɗe foof non nonɗe tan koye meɗen min calminima min juurimama min beltanimama kadi ha gonɗo quoi kala ko foy ko noon on jarama on jarama bisimilla moon onon foof kadi on jarnama en jafnima kadi nde Diarra Gaye en colonel Khadafi en e denndangal onon wonɓe ɗo ɓe fof Hadja Mawlo Ba en sabu hande mone men fof ina wawi haalde e banggue goɗɗo o sabu ko rendini en ko so rendini en moni fof ina wawi haalde kadi inde goɗɗo o ɗum ɗon noon ko wiide moon tan kadi Allah jarama on jarama sabu oɗo debbo pullo gardaɗo kala rendo ngo o yetti no waji o wini on no namtete inde makko e yettere makko no wiyata ko woni walla holto ummi sabu ɗo hande ñalawma sohna ko pulago tan woni ɗo ɓe siki ko jooɗi koɗo foof ko pulago tan renden ɗumen kadi ko gilli tan sabu Allah renden ɗumen ɗo sabu yitawi ina wawi darde ko yiɗa kono koyngal kon ɗa yaɓi ina hasitata hayso yiɗaka ɗon ne kono kañum kam ina yiɗi ɗon ɗum ɗon noon ko wiide moon tan Allah jarama on jarama ñalawma o yooɗi kadi o teddi e kadi min beltima hen no feewi e dendagal arɓe ɗo foof e ille onon wonɓe ɗo ɓe fof kadi nde pullowi ɗum ɗo codon ɗum hayso mbiɗani wonani kam coggu ngaari oɗon mbawi sodde kam hayso ko mbusuji ndiyam jaron kanko ɗum e inde dendagal jooɗiɓe ɗo e dendagal pulago e inde Sokhna Ba wiide moon kadi Allah jarama on jarama ganda noon ko subalɓe tottanmi walla ko walla ko haji pomtoto mawɗo walla woni mawɗo acca bismillah kanko no teddinire ɗum inchallah jarama kono mbiruɗani tan oɗo ko ɓiɗɗo baɗɗo fayida ɓiɗɗo donaɗo kanko Diarra Sall nde wonno minen makko ɓooyi wona hannde hawnaki yimɓe hewɓe jiiya min wonde radio Fulɓe kono ko addi radio Fulɓe nde nganndumoon gila mo woni XFM omo jeeya e adiɓe noddude radio e émission am adi noddude radio kam o wi kam an woni mamma am te gila nden ha joni bonnani hen haydara min jiidire min mbasi yindirde foof kala ko woni teddugal gongal hakkude amen fof mo waɗa ɗum ha Allah waɗi min kawri kadi radio Fulɓe ha nomin gummori toon ni ha joni kadi hakkude amen no jokki ɗum noon ko wiide tan kanko hakkude makko e sokhna comme no sokhna wiino ɗum ko ɓooyi nde wonno yum makko kadi ko sehil yimɓe fof wonno on saabi kadi o nangi yimɓe fof
sabu ne heewi ko nganndanɗaa gila mboɗo woni XFM heure fof momo duwono yumma ko Colobane omo nodda kam laabi ɗiɗi mboɗo ara ɗon mboɗo hawra heen lewru koor omo waɗano yumma ko duwama wadde firti ko ɗum ɓooyi comme no mbironi tan wona radio fulɓe rembini men ɗum koko ɓooyi so waɗi ɗum ɗo kadi o waɗi koko haani te kadi o waɗi koko nganndanɗaa koko heewi wadde ɗa kanko ko deƴƴo gollo comme no mbiranmani seydi sall eɓe mbima tan ya jokku golle yallah yoɓe moƴƴere kadi no mbaɗa ni woto change comme no yimɓe fof mbiri ni so neɗɗo soynimama tan no anndi ka ɓi pullo hay sa wiya hay so yimɓe mbiyani noon ko wiɗema tan a weltanama kadi a ari ɗo poɗɗa arde a tawi ɗo kadi yimɓe ɓe nganndanɗa ko sehilaɓe yiɗɓe oɗo Adama Diallo yimɓe fof no nganndi min e makko komi funeɓe minen gonda so jamma e ñalawma on ngannodirani noon kono mboɗo yiiɗi nanggama no nanguirɗami ni saabu ko yumma Aïcha kam kon koreji mi wawa wadde présentation wonɓe ɗo ɓe ko en Ndeye Diara en machallah wonɓe ɗo ɓe mi anda ɓe ɗo hande kawruɓe mabɓe Kaddafi e Mamma e Doro yalti joni kamɓe fof dal eɗen mbiya ko tan Allah jarama ɓe jarama saabu kala ko juuti ɓooyi Allah no wela kono gongan taw ɗum noon on beltanama haalam heewata sabu wona ni kaalowo kono hande alay saago mi haala sabu andi sa ƴeewi oɗo ñalawma Adama Diallo mo gardumi ɗo ko ɓiyiko rokka suudu ɓiyiko rokka suudu baykoro ɗum tahi alay saago hande kam komi kaalowo tan ha janggo ha leymi sohna Bane ko neɗɗo moƴƴo machallah mo nganndanɗa kanko ne gila min nganndimo ha joni min jiyanima ko changement minen nganndirmomi ko Adama ɓe nganndirmomi ko Pinale ɓamtare ha ndungu ala gaño en ha juutidal ha radio fulɓe ha Zénith wona sohna ɗum noon ko wiide tan yo Allah fewnu ñalawma hande puɗɗiren ha janggo ha lendi mo sikki une semaine bo mbatten mariage une semaine ani wayri waɗe kono ko ɗum mbaɗaten inchallah no fewi vraiment Allah jarama on jarama merci wadde yoni nani debbo pullo nani yo sohna Fari Adama nani jaari farmata jibi keccel nawtuma gamaji sare kay ko sare mama maɗa hole yo debbo pullo koye parniɗo pulago ko jaari salbalo mi nawtuma gamaji leraɓe kay ko sare mama maɗa soñi o koye naati wuro kina yimɓe dañama kina daari dañama o woni jaari farmata jibi keccel jibi ba hettoɓe mimama mawniragel ma molo bayo heɗoɓe mimama guiɗoma Adama Diallo jeeri heɗoɓe mimama jaari Seydi Sall baɗum nikkel ñayo baɗum jam gamaji sare debbo pullo ɗum wawi wasde wadde hakkude meɗen machallah bisimilla ma kadi mbara bisimilla ma kadi Allah e sago min waɗani yalla tawa kadi ko tawi kadi nalankoɓe mbimama kadi machallah ko sakkude makko e Djiby Bane sofani sall jarani oɗo ñalawma wallahi bisimilla ma sohna mbeɗa andi ɓe mbi ko ma e ladde fof ko jawgal ron wallahi Allah so min gari oɗo ñalo min gari notadema ko haalaɗo ko haalama ɗo e ko waɗa ɗo koko jogori koɗo waɗede fof no jogori ɗo waɗede koy mbiɗa mbiyen puɗɗo bisimilla rahmanu rahim jokkira alhamdulillah rabbil alamin mbeɗa sikki mo haali hakkude ma e jaari fof ko ganduɗa ko hakkude ma e jaari ɓuuri hewde wadde minen mata ko amin leppini hen toni amen tan wadde min beltima no fewi e ñalawma ma o e garagal ngal tawaɓe ɓe eɓe tawa ka jogorɓe arde e jogorɓe yeɓude bande o fof kamɓe fof ɓe mbiyama Allah jarama ɓe jarama inde sohna ba noon sohna bisimilla minin seydma ɓe jaari sall salmodiron mbeɗa andi temps o hewani saabu bammakko koko uddi leydi ndi président Macky Sall wadde wimo ko yo yawo ara bisimilla ma tawi ko mbeɗaɗa hen gila en andi mi wettimo kadi ko addi ko ɗo hay so addani gargol makko tan yoɓi kadi hay so wonano komin jeyɗa ko gamaji e leraɓe ɗum fof no andi hakkude Djiby Keccel e Djiby Dioguel
mayde tan seeni kala jiɗi keccel yiɗi jinne jinne jinni jiɗi keccel jinni farmade jinni wadde noon ko ari ko notade bandi ko gorko ko ari ko notade hoore makko ɗo so andaki ɗo hettaɗo caggal sabu fof kanko jeeyi onon ɓeɗo fof kanko bismoto on ɗo sabu ko joom galle ɓe mbi ɗon baba no wiyatno hoddude ɓerde ɓuri hoddude pooya ko ɓiɗɗo moƴƴo kadi mo ndoni kadi ko kalami ko koye ɓerdam nde nokkude ɗum kala ko omo waɗa e aduna ma o noddam mbiyami yaay honno mbaɗan Comme jikko makko. so welnoon ɗum wasa ko tawde ko minen ndendi meccal ngal Wallahi Allah. omo ittanimi hen gueɗal kala to yi moƴƴere Allah mo noddam wiyami yaay ar nden nden kala to yi neɗɗo moƴƴo mo noddam wiyami yaay oɗo de so a yiɗo mum ma dañi o nafoore waɗam o meeɗa rewde indam yaay tan wiyata wallahi ɗasim o meeɗa rewde indam yaay tan wiyata Ane bande. ɗum noon mbeɗa ñagonomo Allah mbeɗa ñagonomo Allah yo Allah hokkuma sago makko Amin amin amin. sabu neɗɗo ne yiɗi hunde taw wona ɓural mum mbeɗa ñagonomo ya andude wiide ko min jibinimo kadi somi ñaganimomo taw koye ɓerdam nokkumi ɗum Allah jaabo kadi billahi wallahi taala min foye jibindam min foye jibde makko so waɗano mi haalta so waɗano mi haalata sabu mi ala jot on ɗon ono jaari ko neɗɗo moƴƴo jaari ko nehiɗo jaari ko jiɗɗo bandu men surtout ça ɗum ɓuurimi welde makko jidda bandi jaari ala mbo fondi bandu men wallahi kal dow kala ɗo tawɗa jaari ne haɓa ko haɗa bammi a haalta bandum caggal mum a watta ɗum ko metti kala ɗo yi gueɗal haade mo noddude goɗɗo ko bandum artonoɗum ma bandum en kaara nde goɗɗo heɓa o wona samba ala kanko billahi wallahi o kalami ko Allah kaldumen kala ɓiɗɗo gamana jaarno jogon ma teddugal kala ɓiɗɗo leera jaarno jogue ma teddugal kala ɓiɗɗo jumana jaarno jogue ma teddugal falde nden ɗon so wona mbo wuti ala kuti ɗon ɗum noon seydi Sall yo Allah juuɓi balɗe ɗe yo Allah juuɓi balɗe ɗe ya barke sefti dia yo Allah juuɓi balɗe ɗe ko yima haɗa ko yata ko arroka Amin amin. amin amin ɗum gonɗen e wiide mo kanko Diarel Sall ɗum ɗo mo an jeeyi hay so timmani paɗe kokken nan wawi sodde paɗe diwa e yawre e ko yadata hen ko foof kadi e hollide tan weltare makko e ñalawma o no foti e makko e sonno ko sago makko hande so ari ɗo aduna fof andat dillat anda to ari ɗo andi kono ɓayde ko haɗa e ko yamira ko yamira en gaccat tan ko haɗa ko keɗɗen e ko yamira ko sabu moni kala iɗa andi hande sownade so dental haɗano ko hande wiyanima tere gonete kono stade Amadou Barry en diwan Wala amitié. wala addice kono noon ɓayde koni Allah addiri mbeɗa andi mawle meeɗa yaade arena hande ko arena ponoɗen yaade kono maɗa koni Allah hoddiri sohna sibilla ma Diarel Sall wi ko addi fawi hen ɗum ɗo mo aɗa wawi yaltinde on sa ala ko tottirama noon similla tottira noon accam similla Man wonde yawat. ɗum ɗo molaɗo ga gila won jani kayi o gujjode caméra o wi sene ɗuuji kaali bamma fof eyi soɗon jalta tottuma o wi ɗum ɗo onon wonɓe ɗo e suudu ndu cubballo hen e neñe hen kala bawɗe hen wonde onon wonɓe suudu ndu teddugal mum ko onon ndendi komi gudduɗo ɗon bisimilla e hol jungo fawate bisimilla o wi ɗum ɗo so sehil makko guiɗo makko nde Diarra Gaye yo fecco laabi ɗiɗi noon ɗum ɗo ko hakkude makko e nde Diarra Gaye ɗum to kadi ko onon e nde Diarra Gaye Guetta Goulet. nde Diarra plus nde Diarra égal Gaye wadde fof ko nde Diarra Guetta Goulet ko mon ɗo machallah. e ɗum ɗo ka ande ɗum kanko hakkude mon onon ɗiɗo heewi Seydi Sall Vraiment, wiyata min Goulet jettima. hakkude meɗen kadi min jetti fof min kamɓe jaardi fof kawrume ma teddungal ma machallah naneyam inchallah wutteji ma kadi mi ɓooyi ɓornade Seydi Sall machallah ñi ñoo war a
ومولا نجتي في نيني بابا ان باكي جارو دي مولا دي فالي يبه سيلابي كوتا يه هاري كوتا بيتي غاري تبيبوتي ولا بيل بولي يرا كوسم تورا نبا Paul Zeylan nero nyaade sawna bi fari adama yidi takko mabruma jam sandu bare rega Paul Zeylan nero nyaade jey nyaade de ko sawna ba sawna tibinara Dakar sawna gandada e Fura sawna tebinaɗo leyɗele worobɗe sawna ɗi faari adama sawna ɗi jibi jumel kono sawna ko ɓi leñol ngol kala seyil muɗum Allah hokkimo dañi ñalani tawi ñalani nde sofani Allah hokkimo dañi ñalani tawi ñalani nde yewani hamdu yawno ɗoro joni yona présentation e mbiɗa kay emin jari kono hawrude Allah kay ene welama ela sohna Faty Adama Aisha.
yaay Alaaji di soxna Pal tubaar fa Yàlla sama Amida Faas bu ñaawul bi bis bi jëg moo ci dugg waaye bis bi bañ ko waajee du tey yaayam ji ba ma ko soxna Pal ay xaritam doomi Adel Cissé ndey yaane indi na pañe bu ñu borode ba mu fees kooku Xadi Cissé yaayam Adela yaayam waaye mère Touré bëgg Fall la ñuy wooye maamam tubaar fa Yàlla jigéenu Joola ku mbokkal bàyyi nga ko xel xale la mais doon xale du tee am jom tubaar fa Yàlla nii la def ak teg ci darab ak bañ a dox daje ak jaare or ana jaare yi ak jaare or léegi nag ñi ngi dem te ñëw Bobu ndukumba banandu bubu Malik salminima mi wi ma babu la jeri babu la jeri de bobu ndukumba banandu bubu Malik si salminima